aywa joni noon ko jinmi wiide tan ko oɗo probléme garɗo e nder région de Mopti o ko ɗum probléme ganduɗa yimɓe fof ina poti darade ina poti ummade aywa ko gonga donzo en bamarankoɓe ina ɓama petelaji ina pella fulɓe kono mi haalani yimɓeɓe no donzoji ɗi ɓamiri petelaji ni so pelli men pellen ɓe aywa caggal mum de ɗum kay nde nanade kala wuuro dartinogo kay ɓe goppi ɗum hay so fiyande wotere ɓe nane wuuro ɓe janane mumen ɗum noon yimɓe na kaani tinnorade ngal banggal kono min keeɓi nde min mbaɗi conférence de presse hono ittude haalaji penali ɗo radio ji presse international kalata ɗi ɗinne ina jeeya e probléme gati ɓe mbi ko probléme intercommunautaire tawa wona interproblémataire ɓe kaali ko hakkude remoɓe e aynaɓe pellodiri mbarodiri kemasina ayo ɗum kam ina anda ko fenade gati ko konuji mabɓe ɓe tafi ɓe gari ɓe jane fulɓe ɓe mbari ɗumen nde min mbaɗi conférence de presse nde min keeɓi kalɗo wi nde ɓe jannde bamarankoɓe donzo en gari ina jana e guure fulɓe ɗe won bamarankoɓe hoɓɓe e wuuro masina ngo e hoore mum jeehi gaddoye fulɓe cuuɗi ɗumen e nder kuɓeje mumen ha ɗeɗo basiji ɓenni ɓene haalaji mumen ko hollude tan ko hare nde wona hare hakkude fulɓe e bamarankoɓe mais ko hare hakkude bonɓe donzo en ɓe aywa ko ɓen jane yimɓe caggal noon hollama donzoji ɓe groupe mabɓe o laaɓani no feewi gati wiyama hay laamu o yimɓe mumen ina hen ɗum noon probléme o no waɗi complexé kono ko no tiiɗi kono ɗum kam haɗata tiiɗgol hunde haɗata ɗum daranede